Ɓe neeɓi innugol ken ko yeyre, kono ken kiti ken ko ɗayre. Onon ɓe blogueur ɓe yennuɓe Mamadi Doumbouya, yenni groupe makko on CNRD on, an gasi, nodda téléphone convainca, ha immi huuti ka pays. Awa objectif maɓɓe on, ɓe anndina on tun, c'est atteint. Ƴoƴuɗo e mooɗon wo, marɗo e mo hakkil wo, marɗo wo barki hakkundeeji mooɗon. Ko kisan woti ɗo a yaltugol e innde, mi fenanta on. En fillondiroyay non kadi yeeso. On anndaa ko non soriijo. Vous ne savez pas c'est quoi le militaire. Soriijo jamais plus grand jamais gurna makko ɗan himo watta gaño makko giɗo. O wi'i o ñaami ɗon loja e hôtelji, ɗon jonde ɗe mbuuɗi otoje luxe on dogi. Ɓe maɗɗini on doliwal. Ay doliwal non sa maɗɗike ngal, hare ngal weli an. Ko ga tuttugol ngal woni problème o. Mi fenanta on. Mi wulani on gurnan ko mi jonjo. Wela yergo welata ko lanna ɗon mawɗo. Mi hulan on goy ko aslan haalande on. On anndaa e wunde. On anndaa e wunde. Kono non on sikki ɗon joƴi ɗon anndi piiji ɗin fow. Mi suiva vidéo ji woɓɓe moɗon ɗo arɗo yurmude lan fenanta on. Fenanta on. Ko programme maɓɓe on non, vous êtes kon cible ɓe maɓɓe. Ma ɓe rewa rewateɗe ɗen fof fiyandagol non. C'est ça le militaire. Cible jo ma on ka reweteɗe ɗen fof fiya hen ɗon mo. Parce que ɓe anndi ko ko ɓe no okkorgol o ñaamon ko ɗum ɗo woni ɗon haalugol fii muɗum mais o. Ɓe anndi on yiɗaa ɓe, on yiɗataa ɓe, an aduna on lanna. Kono on yiɗa e jiifa maɓɓe mban ɗon sikke kere ko fiituɓe. Jon sikke kere ɓe alaa hakkillo, sikke kere ɓe anndaa aduna on kañum kan ko fewndi ɗon. Hiɓe anndi si ɓe fodaano ɗum ɗo, ma ɓe okkuri on ɗum ɗo, o wattaano kon kon ɗo waɗugol ɗo, mais hiɓe anndi ɗum ɗon. Hiɓe anndi kadi on hoolaaki ɓe ɓuri leader ɓe ɓe wittuno ɗon ɓe mbaawa muɗum. Hiɓe anndi kadi ɗon annduno ɓe wonanooɓe wareede fof ɓaawo leader ɓe ɓe woni ɗon e hannde sabotugol. Hiɓe anndi ɗon annduno fii ɗum ɗon kadi. Kono hatta ɗon ɓaawo maɓɓe. Awa jooni jooni noon so on iwtiri ɓaawo maɓɓe, ɗon waccude ɓe ɗon haalda ɗum noon fof nana. Hiɓe anndi naa fii goɗɗum goo, si naa fii mbuuɗi kono ɗum e ñaamugol kon ko ɓe fodi on kon ko ɗum ɗon, mais kamɓe mi waajino ɓe goy, min ni ɓe kamɓe kadi yo ɓe toytoteeɓe ɗon fof yaltira ka damal njanal. No gasara ɓe yi vidéo, no gasara ɓe yaali, mi anndaa. Kono min Lagine ko ka an. Leader jo gooto, opposant jo gooto, lanɗo gooto ɓuranaa lan nenan e baaben an e ɓeynguure an nden. E nene gootooɓe an ɓen e siɓɓe an ɓen. Hay gooto non ngoy mo non e yewtugol. Leader jo mo mi yiɗi o, ma président jo mo mi yiɗi o. Ñande vote ɗen mi yaha mi ukkana ma ka yorno. Mi yaha mi ukkana ma ton. Si mi juuli, mi torano ma kadi Allah, yo Allah lammine, parce que fewndo wara lan tammini an kadi sa laamike. No gasa leydi ndi yaara yeeso. Ko ɗum noon kadi watta si mi yiɗa ma o. Naa fii leñol ma, ma mbaadi ma. Tamƴinagol sa laamike moƴƴanay fow. Politique ma on mi convaincu e makko. Ko Allah noon anndi ko ɗum woni yeeso ton. Kono mi fenanaali on. Si on waɗaali ɗum ɗo ni, ni haray mulani on to taw le trop tard a joué son rôle. Ɓe ni non joue le rôle à son temps avant que le trop tard ne joue son rôle. Yalte kisan ka leydi. Ɗo ɓe gayni jooɗaade. Si ɓe gayni jooɗaade, ɓe majjina e fii mooɗon, mi fenanta on. Mi fenanaali on, ko ko mi anndi mo ɗon e yewtugol ɗo ni. Yer ko ñaamuɗon kon, yo ɗum ɗo yonan on, si naa ɗum haɗa on waɗi hoore mon gurnan ko mi jonjo. Anndi min ko mi woni yelaaki wo, ko yo gere waɗde ka leydi meɗen. Yo ɓuttu quoi, yo ɓuttan en men, yo ɓuttan en, ko ɗum tun mi yeli. Kono mi waawata kadi innugol gooto hannde kadi yo accu ɓee ɗoo laamu. ko hunduko an wata haalde ɗum ɗon, because ɓe wari yimɓe, ɓe majjini yimɓe, ɓe soki innocent ɓe quoi, tawaynooɓe no haalde ko duwa haalugol quoi. Kamɓe kon politique ɗon ɓe yaari. C'est que si mini ɗo hannde ɗini, il faut accu ɓee ɗo ɓete laamu, fiyo ɓutta en ka leydi ni. Haray mi tooñii ɓee ɗa quoi. Kono noon si tawi woni Allah no hoddiri yo ɓe jooɗo e hoore meɗen, parce que ko Allah jogiti piiji ɗin fof, ti ko waawi ko haalugol, enen wonɓe ɓe haalugol ɗo fof ko réseaux sociaux ɗo ga ko haalugol wonde, mais ko Allah jogiti piiji ɗin, kanko anndi no waɗirta ɗi men. So tawi woni mo muuyi yo ɓe jooɗo e hoore meɗen ko neeɓi, haray miɗo tori Allah yiilu ɓernde maɓɓe nden quoi, waɗa ɓe yimɓe moƴƴuɓe quoi. Ɓe accita ɓete nangaaɓe ɓe waraaka ɓen, ɓe accita ɓen ɗon. O yaafo kadi wara ɓen. Parce que na hannde yimɓe fuɗɗa wareede ka meɗen ngoy ɗum ko ɓi tan Sékou Touré yimɓe no wareede. An ari Lansana Conté, an ari Dadis en ɗo e Alpha Condé, fappu yimɓe no wareede. Laamu be no warude. Yer ko woni e wargol kon. Haray na ɓe ɗo fuɗɗori. Ko mi toroto ko Allah ara yaafo wara ɓen fuu. O accintina ɓe wargol non hannde kadi quoi. O yiila ɓernde maɓɓe nden waɗa ɓe yimɓe moƴƴuɓe quoi. Min mi huɗata lanɗo de. Sa huɗi lanɗo haray a huɗi hoore ma. Koɗo si laamike ma nga si a huɗi mo haray ko hoore ma wonɗa e huɗude. Parce que si lanɗo huɗaaɗo laamike ma haray kam no huɗaaɗo mawɗo. Kan ñaamata tono mum on fof. Si ko barkinaaɗo a ñaama e tono. Si ko huɗaaɗo kan a ñaamata tono on kadi men. Huɗata lanɗo. Ko mi julɗo, anndi ko diina an ka yamiri lan, ko mi yennata kadi lanɗo wonɗo e hoore am. Kono mi toroto yo Allah itte e hoore jam moƴƴere, si mi datam diina moƴƴo quoi. Mi toroto Allah itte e hoore am e jam moƴƴere, sende mi juuli o mi toroto ɗum non Allah. Ɓay kanko waawi ittugol ma e hoore am. Min ko mun ɗo ni ko haalugol tun mi waawi mawɗo. Mi ala sina laɓi an defirkin ka suudu ga ni ko mun ɗo. Kono mi maayi ko maayi contre ma, sina haalugol tun. Mi haalata, mi yenna ma, mi ɗaɓɓanora mbete bakkaatu ka waali men. Ñaawore no woodi ñande laawara, en fof enen julɓe ɓen eɗen anndi. En fotti a ton on sek mo ɓe si fuyta ko waɗi kon. Mi hulata kadi gooto mawɗo. Mi ala haalirgol ɗum ɗo fii convaincugol hay e gooto. Ko haqqilande yer ko waawi miijitagol kon, ko ɗum woni haalugol ɗo ni. Ɓee ɗo minninoɓe ɓe waɗu tangila. Wonɓe ɓe mbawma ɓe ɗo fof hiɗaaɓe. Hiɓe anndi on fof on hiɗaaɓe. Hiɓe anndi on fof mawɗon kon profiteur ɓe. Kono non, profit mon kon non profitugol kon. Kamɓe kadi ɓe rewde e hoore ɗum non. Fii heɓugol ko ɓe faalaa kon. Luttugol ka jullere maɓɓe. Hara ɓe ton dérangeal ɓe, ɓe kon haalay ɓe. Ɓe kon haalay ɓe ɗon jenta, ɗon jentita. Haalum ɓe tan ɓe jooɗo, ɓe laamo inne, ɓe laamike. Awa ɗum ɗon no waɗi haa gasi on haali, on anndini aduna on fof ko kamɓe jooni sutino ɗon, haa jooni innama ɓe laamike. Hannde kadi lanni ko ɓe ɗaɓɓirno on kon fof gasi. Si ɗo waɗa barki ko ɓuri e fanɗude, yalte kisan ka leydi. O wonɗo yewtugol on ɗo no on anndaama buy. Parce que mi ɗuɗata haalugol ko réseaux sociaux ɗo ɗo. Kono non, hannde kadi mi ari mi haalanni on, mais yalte nani. Mi tortono yo Allah on ɓuttinan e leydi men ɗin, mbatte ɗum ɗon, mi sakkitora ɗum ɗon. Yo Allah on dandu en kasara ka meɗen, parce que gere ñaamata wuɗoyaako. Si tawi ɓee ɗo iwa e hoore meɗen, yo Allah ittir ɓe doyi e hoore, doyi e hoore meɗen. No tawarno non ɓe laamike. Hay si ɓe maayi, maayiraali wano non, non, non. Fii kala innocent ɓe maayino ko ɓe laamoto. Yo Allah ittu ɓe hara hewtawa ɗum ɗon. Haray gooto hoyɗata haa ɓe iwa e hoore meɗen mawɗo. Torike ɗum Allah. Hara o addana en kadi yimɓe nunɗuɓe fewɓe hoore meɗen. Si tawi noon ko asku muɗum ka dara mo muuyi ɓe woni hoore meɗen, mi torike Allah on fewnuɓe quoi. Allah on fewnuɓe. Waɗa ɓe yimɓe yurmeteeɓe e jamaa maɓɓe on, yimɓe hiɗuɓe sendudugol yimɓe leydi maɓɓe ndin quoi. Aray ko an ɗon mi ari yewtugol no, musidɓe yiɓɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullah.